Hey, fare parte del live si vuole. African, Jara bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Titonde TV yiɓɓe pulago wottorɓe ɗum kala ɗo pulago noddi ɗumen ene keɓi fandare mumen e eɓɓo mumen e tuyo mumen e muuyo mumen kala ko yo pulago yaaru yeeso Titonde so neɗɗo nani ɗum woni fuɗɗode Titonde woni gueɗal garwonigal ko ɗum saabi hande nodduɗen Oumar notori Fouta fof no fotiri tokora Cheikh Oumar Badara Maysi Elma Siré Samba Dembali Moutar ɓurtalatade joom hoore monde ronaki mbandu ñamoye kurus nane taltali saligino futora juɗɗum feññage o nder Samba Dianguité dariɓe ɓuura duuɓi ɓuuraka hakkille tan juntel jabani nango feyna maba noɗo garaji fella wattude buuɗe cañaɗe maba ɓakke wattude looɗe finaliste sen poti galle gila nden fewde joni noon en jiyani hen ko soofi jiiɗenen koko yooɗi kadi en jiiwa monoɗo poursuivre carrière makko ha Allah rokkimo fartagi ko naalankoɗe fof ñagoto ko o mona heɓde yimɓe ittoɓe mo ɗo hen e Jali Diop Mango e dirade walla guittamo toon ko gandanɗa hoorema woni iwdi nene iwdi baba nannamo e nder koya he o seeka Fouta o tawa toon ɓen ɓe gandanɗa hoorema ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke taw ko yeroɓe ɓiɗen ɗam tortoɓe kaɗɗam wonɓe fowde keddeɓe dow kaw Oumar bisimilla ma holno calminirta bandiraɓe hande ko mi yim Sénégal Allah ila mi mafuta manena la ila ila ngaregen futoro bandiraɓe yarama ɓe fulɓe ayo mon futankoɓe hirde koyne hiire oye jaljo sango mare galle Amadou kume mabo ije
kala ko yuɗɗi ko pulagu, kala ko yuɓɓi ko pulagu, kala ko yumti ko pulagu, kala ko seni, kala ko suɗi ene tawi pulagu. fulɓe mbi sa jagani ngal ma jaggal ngal janangal, sa jagui ngal janangal ngal ma ngal aɗa yeɓɓinene fito jaa ha e ngal janangal ma ruta jaaka e maggal jecciroɗa ngal ma sawa ma sande ngal hoorema. ɗo no wiyete jamaji jengi kode ñaari jamma jangino kode ñaari ndogu foyni mine matan kedinoɗo joɗo jewte so jamma jengi kodde ñaari dogu foyni ɓinguel bonno hotel leɗɗe ene waye yewede moni kala tigui rigui ene takki guiɗo mum, kala mo guiɗo mum woɗɗi ɗum miijoji ɗegga coro duule kacca maaje tawaya on guiɗo e nder ɗum tuma jiya guite ngal ngalta gonɗi hen sahaji jiya tigui rigui ha joni on guiɗo o so tawi o werlimo junggo makko o yiyani on mo yiiɗi o tallo miijo doga e haame o wiya haame wari kam guiɗo lam feccere fittaɗam mo jiyanmi mi moosa ɓoggi ɓerdam e nder oɗo tuma takkaki saram gilli Amadou Koumé gilli koy tere taga suray fikano gilli kone musi gidalam hoto yami yewe woni gidalam tino batto saram mosana kam mi halan ma ikiliya rewɓe ɓe no mbayni hewde ko an cuɓimi man mami e ɓerdam an aragalema tino nawam to nene ma mi ñaagomi wanma nene galle mi wanma nene galle Carapita bara mama, carapita bara mama, carapita bara mama, koroma shiri, carapita bara mama, koroma shiri, carapita bara mama. Hamidou Mbodj nanɗo yeeɓeno salminama. Bon so ɗum ɓe ni Oumar Fouta min beltima e morceau Elhaj Baba Beydi Mal mo ƴettita woni Jara Binta Bal ma mo gandanɗa hoorema noddi ko gilli haalata koye gilli nde tawno so tawi gilli ngalano enen e koye men en garata
mboɗo jogui namdal noon ummorade e lafƴo ɗemgal am fewde ma ummoro e lafƴo ɗemgal ma fewde e noppi rendo ngo ko ardi Sen Poti Galle beele Oumar fijimiro nalankagal e nder wuuro mum ha yimɓe gandi tigui rigui Oumar ko nalanke. Assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe en ɗo e page Titonde TV. mi salmini goto fof inde mum yettode mum mbiɗa wiya on noon wonino yewede e oɗo chaîne no wajo wiyata ni chaîne Battam Lamou mo ganduɗa Sénégal e aduna fof ne yeɓa ɗum. mi wayri ɗo seeɗa noon wonde haajuji tan yidde weltinde leñol yidde weltinde yimɓe Oumar Fouti. no mbiɗa ni musique mi fijiri ɗum guila mi yahani Sen Poti Galle. Allah noon goddiri ko nden gandami en 2017 mais avant ɗum fof mbiɗa wonno toon to Fouta ɗummo yummen e wuuro amen nde wiye Dungo e Dumale Cempat wuuro Demba Sorel de suuru Bawo Jabbuli Ngakoye. mbiɗa yahanno e foskoji ɗi événement ji culturel mbaɗanno toon ɗi fof ko wayno foskoji ɗi ko wayno Oscar des vacances ko heewi mbiɗa jeeɗo e ƴetteteɓe ngam hettude to banggal narankagal. noon Allah waɗi ha kaw Mamadou so yi ko mon 2017 kañum walli kam ha nanmi yaade Sen Poti Galle. d' accord oɗon saaha Oumar ko suka tokoso wonno ne tawno no arata e Sen Poti Galle nde en jii duuɓi ɗi joguinoɗi en jii kadi tigui rigui ha joni ɗo yareteno gueɗel gongal ngal yimmi namdadema an Oumar sagane waji ɓe jiyanma aɗa naata e nder Sen Poti Galle aɗa waɗa hen prestation ngaji baɗɗi fayida kono mi nani wonde caggal Sen Poti Galle o elle wonde Oumar joɗima jottimo wi wonde so tawi ɗum ɗo rewnama lawol ene gasa ko kañum heɓata arara e o ɗum ko gonga wala wona gonga? way Sen Poti Galle kam waɗino fayida weelino kono kadi Allah hoddiri no hoddiri ni gasiri ni saabu yimɓe fof ene mbiya ko Oumar Fouti fonno gañade. enen Haalpulaar en ken jingoɓe en jiiɗa ɓimen ene jippine walla en jiiɗa ɓimen ene mbawi wiide ene mbiya ene jingue banggue goɗɗo saabu enen koye men ken jingoɓe ɗum waɗi kala ɗo jaami ɓe mbiyami an fonno gañade ha ɗo kala mo pottumi keptin ɗum mi wiyatemi ko an mi yeeɓino 2017 an fonno gañade. no mbiɗa ni min hooram mi cotto mi miijo mi wiya mbiɗa wawno ɗum gañade. min wiyata min fonno ɗum gañade mbiyami ko mbiɗa wawno ɗum gañade saabu somi wi mbiɗa fonno ɗum gañade tan wayata kono ko Allah waɗi ko welanimi mais won ko Allah hoddirta kadi no hoddiri ni ko ɗum tan jaɓaten kadi koko yawti kono no mbimi ni tan mbiyami ko mbiɗa wawno gañade ɗum saabu somi wela mi wiya final o min hooram mi tinani hooram. a tinani hen hoorema tinani hooram no waɗirani eyyi saabu jour final o mbiɗa wawi wiide mami kono mo sellani ni quoi famaran kadi compétition ne waɗi hunde ganduɗa hoore wawi waɗi goɓɓe less eyyi waɗi goɓɓe donc peut être ɗum fof ne jeeya hen kono sinno ko hande wonno tan mbiɗa yenana rayo fay ko Fouta. Sen Poti Galle holko joué carrière ma Oumar Fouta? ha heewi ko wayno saabu andede hande dañji wiyede Oumar Fouta to mbawmi rewde fof tan ɗum ko Sen Poti Galle hokkimi ɗum saabu enen Haalpulaar enen ubbata nema pullo ubbata nema te komin pullo ɓi pullo wadde koye mbannimi ko kala to mbawmi jooɗade e aduna mi haalta ɗum ko yooɗani kadi kala ko kalmi min taw ko woodi. donc so wima Sen Poti Galle ko waɗe ngoni heewi ha tengte andede nde ha hande somi dañi ni wadde produire hooram eɓene ngabba scène uji ɗi ganduɗa hoore ma ko artiste uji mawɗi goni ɗon walla scène uji ni yimɓe mawɓe koyno Kane Diallo en Demba Guissé en Elage Keita en ɓen foof ko sababude Sen Poti Galle par ce que somi andanoka déjà mi dañata ngabbude scène mabɓe. wonde nalanke pullo ene weeli walla ala welani? ko ɓuri ɗum welde mi yiyani saabu ɗiɗo gamuji tan sa ƴeewi ko jommi ɗo ko son Baba Maal gonmi wadde less te ɗum ko enen gowi ɗum wadde to jaaɗa fof joni ma taw ɗum toon kono ko enen jeeyi yimde walla wonde haalde mélodie ene daasa less ene welna ko jewtata ko ɗum ko enen jeeyi ɗum
donc wonde musicien pullo gandirta no weɗi ko déjà culture ko balɗo riche woni ɗemgal men ngal d' abord par ce que woni yimɓe haalde pulaar en donki mbi ene tiiɗi kono tiiɗani mbeɗa wawi wiide pulaar ɓuuri webde ɗemɗe ɗe foof arode sabu pulaar sa welama min mbeɗa wawi wiide aɗa wawi wawde pulaar tan heɗade morceau ji baba maɗa par ce que saɗa heeɗo wonɓe jiyatmi taw ko jolfuɓe walla ko ɗemɗe goɗɗe jomumen mbaɗa maîtriser son baba mal ha gandanɗa hoore ma ene jiba ɗum comme ça ene jima cikka jomum ne nana kono anda ni ko haala ko o firtata imagine on joni so firtanama ko woni haalde ko mi sikki janggo e jaam so sohli haalde pulaar so hutorima konngui ɗi heeɓe morceau ji baba mal ɗi tan mbeɗa wawi ɗo haali pulaar donc ɗemgal min ngal ko ɗemgal ɓurgal welde aduna o mbeɗa wawi wiide kadi wonde nalanke haal pulaar mi yiyani ko ɓuuri ɗum mi wawa dañde ko ɓuuri ɗum aussi a yiyani ko ɓuri ɗum a wawa dañde ko ɓuri ɗum kono noon ɗo umara certe hewɓe ne tawno nalankoɓe hewɓe nana goya ɗo banggue fulfulde nde wiide wonde ballaka foddeji ɗi poti tottede ɗi tottaka ɗum ha timma beele ko Oumar yaari banggue belɗo walla ala tigui rigui Oumar waw waɗi maîtriser ko waɗata ko ɗum saabi yimɓeɓe dokki ɗum junggo eyyi wawde ko mbatta ko ɗum ene jeeya hen wawde ko mbaɗanmin ko mbiɗa yetta hen Allah no fewi saabu sa dañi aɗa waɗa hunde avant tout ni neɗɗo kalkala waɗa etto janngude ɗum jogoɗa hen haysino ko gandal seeɗa gam janggo sa wiyama ko wonɗa e wadde ko ɗum woni ma waw heltande yimɓeɓe haysino ko seeɗa ko yimɓeɓe ne paama gam yimɓeɓe kañumenne so jiiɗi yewtude koma janggo walla tindude ko gonnoɗa e dow mum mbawa wiide ko ni mbawa kadi kañumenne firade comme no piroriɗa ni donc musique enen pulaar no mbiɗa ni yimɓe fof ne mbiya en ballaka min hooram mbeɗa wiya en ballaka mbiranmi noon ko leñol men ngol ɓuuri leƴƴi ɗi foof hande to banggue koppareje saabu sa ƴeewi tan gouvernement o déjà wonɓe hen ɓe feccere nde foof ko enen jeeyi feccere nde fof ko fulɓe te sa ƴeewi kadi minen département men woni Podor feccere nde fof ko département Podor ummi woni koye mawɗe ɗe fof ko département de Podor donc ɓen foof imagine toi goto e mabɓe tan ene wawi wallude fodde 5 artistes mi wiyanima ɗo e Sénégal mais ha jomumen gona international e nder hirande wotere jomumen ne mbawi ɗum sa yi noon ɗo ha joni jeune uji waɓe no yamni ne mbaɗa encore traîné je sais pas walla ene mbaɗa production ha joni koye mumen mbiɗa sikki tan ko wallede nde ne manki hay sinno ko seeɗa bien vrai eɗen balle mais kadi ne manki wona en ballaka ko kono ene manki mbiɗa sa faami kono Oumar sa haali ɗo haala wonde waɓe ne moon ene mbaɗa production koye mumen holto Prince Art woni beele Oumar ne yalti sen poti galle nde Prince Art waɗani ɗum suivre nalanke poɗɗone ma nalanke joguiɗo ha joni talent jogui capacité wawi wadde ko waɗata ko waɗi engagé aussi waɗi déterminé Prince Art ɗaccude ɗum tan ene yara wonni walla ko Oumar andi wonde gueɗe gonɗe hen ɗe saabu ɗum nalankoɓe mawɓe wawi no Pape Diouf en wonnoɓe hen ɓe foof ene wayno ɗacci eywa wi wonde ɗum ɗo sa andi wonde a wattinta e hunde ɗum ko jaggude lawol ma ɓuuri woy Prince Art en fait il faut ne gandi ko haalte Prince Art ñande fof nde pinɗa maɓe nan ko welani walla mbiɗa wawi wiide ñande fof nde pini maɓe nan hunde ganduɗa vraiment ko oññide ɗum ko wiyete négatif ko mais min haydara mi ala probléme e Prince Art somi waɗani produire Prince Art guila nden fewde hande koɓe jogui tan ɓe ganduɗa kañumen gadi kam toon a yii mbaɗani produire taw donc minen min garta 2017 min jetto tan min mbaɗa produire te ɓen mbaɗani produire hay so tawi bien vrai que min jogui talent ɓene koye mumen ne jogui talent te kañumen gadi amen ɗon mbiɗa sikki so productivité yonti d' abord ɓe gadorto ko ɓe ganduɗa ɓooyi ɗon ɓe ha mbaɗa hunde ko ɗum woni ni projet ji ɓe gonno ɗiɗo temps uji foof sa ƴeewi koyno Aïcha Koné en e Moustapha en mbagi en ko jaltini hunde donc ɓe mbaɗini ɗum arrêté pour des raisons ɗi ganduɗa hoorema ko technique des secret professionnel mais ɗin on projet woni jokkowo on projet woni jokkowo eyyi peut être so ari ha yettima amen taw minen e min ɗo ha joni min ñaaga hen walla noon donc Oumar kam nane lawol mum nane golle mum so Allah newni golle ɗe ko wona e dow mum ko kam inchallah min jokkodirta tan ko kollere no wiyete ni d' accord hol courage mo Oumar jogui ha hande watti wadde tourné ji e nder Fouta kadi hol concert ma mo gaɗiɗa wadde e yaltude tigui rigui Dakaru Coumba yumen yaade naworde ha joni orchestre jouoyde yimɓeɓe gara notito keɓa hen ha joni satisfaction totale ɗum holne wayema beela heeɓri ne jiiɗirɗa ni walla alhamdulillahi rabbil alamin somi joyimi cuusal yaade banggam min mbeɗa yaha mbeɗa waɗoy concert aji e nder Fouta tan ko jogade caggal moƴƴo par ce que wonɓe caggalam ɓe ko jamareɓe
ɓe ngamani hay saaha goto e walludemi kadi ɓe jiilaki hen haydara comme no wiyete intérêt ko kamɓe foof eɓe ndeweyam eɓe keɗo kam eɓe jaɓanimi kadi ko gonmi e dow mum ko eɓe jogueyam respect no jogorimi maɓe respect ni ko ɗum saabi kala eɓɓore nde ɓe darani min mbeɗa andi ko eɓɓore yehore ɗum saabi concert aji ɗi ko wayno fof ko ideji mabɓe kamɓe daroto ko wayno manager am Hammade wondi mum fof soɓe dari ɓe mbi mbaɗen concert wuuro tel walla jomumen noddiɗo kaali cachet mumen ko ni ɓe so tawi oɗon jaadi hen mbeɗa yaadi hen par ce que on mbatta kadi on nannatami ko fewani donc ɗum saabi mbeɗa jogo cuusal yaade waɗede concert no mbiɗani aussi premier concert am ko Hunare kadi waɗi ɗum taw mo ganduɗa ko min ittiɗo musicien ji nawmi ɗum Hunare concert baɗɗo fayida Daouda Diaby manno parrain waɗi hen jungo mum aussi kañum ne jaggino hen no fewi vraiment après ça gummimi toon mi yeehi Thilogne waɗi tour Fouta en jaadi Mbolo Ali eyyi ko wona ɗum Hunare o kadi aussi ene gonɗo eyyi Hunare ene gonduno après ça mi ruttima Fouta ko ɓoyani ko tan mi yeehi wuuro am mi waɗi ɗum concert baɗɗo fayida vraiment ha ganduɗa ha joni eɓen noddira amen kono il faut min jirlo Fouta seeɗa aussi min dutto toon donc ɗum ji concert mo ganduɗa ko Pété lendemain sur lendemain Tabaski inchallah wuuro no wiye Thiawlé anda saɗa nana hedde Thile Boubacar eyyi ɓenne aussi min poti nottade ɗumen balɗe ɗiɗi ñande 3e et 4e jour Tabaski inchallah. D'accord. A heeɓi fartange wadde concert ma gadano toon to ganduɗa ɗum Hunare boye mo hani ɓuurango kefere walta he jamma goto on concert moɗo tawa kadi premier jour o e deuxiéme jour o foof rewi lawol oɗon instant hawri aussi koye concert ko e jara ɗo ɗo Douta Seck so tawi wonda e jitani voilà après ɗum ɗon a waɗi concert toon to wuuro mon après a waɗi concert toon to Thilogne a waɗi concert toon to Mbolo Ali ne hadirta ni henna eywa caggal ɗum ɗon kadi aussi aɗa jogui tourné mo poɗɗa yaade caggal julde oɗon tourné ko guure ɗiɗɗe tan ha joni mbaɗɗa kale walla ala won guure goɗɗe ɗe ganduɗa ɗon nane cukke ma ene cohluma pour mbawa ha joni arde jima toon to guure men. Oui, oɗo instant ko ɗen guure ɗiɗi mbaɗa kale mais ne waɗi guure goɗɗe ganduɗa hoore ma no witeni en attente gonɗe yewtidde e manager o donc Hammade so nandiri e mabɓe tan inchallah ɗen guure aussi no mbaɗ ɗumen annoncé kadi no mbiɗa ni kala wuuro yingo aussi ndewa toon wonta tan ko tourné inchallah ene mbawi noddude numéro Hammade 77 304 17 59 après ɓe jewtide e makko soɓe nandiri e makko toon inchallah min ndewa toon. D'accord beele aɗa jogui orchestre dariɗo joɗiɗo mo gandanɗa hoore ma so tawi Oumar ummima tan ɓe gummo walla ala mbatta tan kone nalankoɓe mbaɗata ni nde tawno won nalanke goto mo invite nomi woni Alaji Guerlel o wi wonde tuggude Baba Mal ha fayi less ala foof joguiɗo orchestre e nder rendo fulɓe o wi saabu ɗum musicien ji ɗi foof kañumen so tawi a ummima tan a ummini ɗumen bisimilla so tawi o sini ƴetti programme uji goɗɗi eywa hankkadi firti wonde ka joma ƴeewoyto goɗɗum ɗum beela gonɗito ɗum walla ala ene jogui orchestre ñiɓɗo actuellement. Min de mbiɗa wawi mbiɗa jogui orchestre par ce que mbiɗa jogui yimɓe ganduɗa hoore ma gaare yam ko sibu Allah ɓe ganduɗa hoore ma guila gaare yam ha joni tampinanimi en fait ndewani e yam ene goya cachet ji et tout donc ɓe gardi ko sibu Allah par ce que ɓe mbi komi cukalel ɓe jii ko gonmi wadde ko ne weeliɓe kadi emin jiiɗi janggo so Oumar watti haalede to wawi haalede aduna foof janggo inchallah taw ko kamɓe tambi kamɓe goni caggal kadi haala maɓe haale inchallah donc mbiɗa wawi mbiɗa jogui orchestre min inniri ɗum ni inde min inni ɗum ko Bele Ndendi donc on orchestre ko on watnom accompagné Doungalaw te inchallahu rabbi so mbiɗa rutto Fouta kadi ko kamɓe jaaɗanmi hayɗo e Dakar so programme uji mbaɗi kamɓe journan inchallah donc mbiɗa wawi mbiɗa jogui orchestre. Machallah bandiraɓe musidɓe ko Oumar Fouta mo gandanɗa hoorema hande ummima e Sen Petit Galle kono joɗaki nde tawno heewi hande ɗo neɗɗo wiyete wonde ne jogui talent kono noon e nder oɗon talent e nder oɗon tuma o ronka wadde poursuivre oɗon talent hawo wawa yettade ɗo ɗo yiiɗi yettade ɗo kono noon mona e lawol moƴƴol Oumar to banggue communication hol jangguinoma communication tu parles bien là. Communication mi janggani ɗum so tawi mi dañi joɗade tan mbiɗa wiya mbiɗa wawi communication mbiɗa sikki gueɗal ɓurgal hewde ngal koye tanam ummi par ce que min ko tanam gorko nehimi donc aɗen kam mo tanum nehi kam ene foti wawde haala ene foti wawde hayso ko tindi walla kam wawa ceefi no mbiten ni to men to kono min kam mi forani e ceefi mi forani e tindi kono kam hayso haalata mbiɗa wawi wiide kam alhamdulillah par ce que taniraɓam nehimi sa andi ko kalata a andi to kaɗata a andi no kaldata a andi ɓe kaldata ɗum noon firti wonde ko gurdam ma fewi moƴƴi nde tawno communication kañum fewnata nokku kono ko kañum bonnata nokku
ne haadirten yana en calmini on mo ganduɗa ma ko woni Tidiane Ba noon calminirten Sow Mamma en calmini aussi Adama ha joni Kanté en calmini Suwi la Cremel en calmini aussi Amadou Cimbo en calmini Abou Siam en calmini Binta Diallo noon calminirten Modi Ka calminen dendagal wonɓe ɗo hen ene jeeɓa en e nder live men mo gandanɗa hoore ma taw koye nder titode e mbatten Oumar on ko dokkata rendo ok mbo morso ɓoyɗo namdede woni hoɗi morso ceerno Hamidou Yero ɓanno badunde ɗo ay ko namdetede ko jiɗaɗo kadi ko bayrude waɗede ndeysan ceerno Hamidou Yero Bat min koye mi ummima mbeɗe yima annore labde cer nde majjata nde ñifata nde jilbata ceerno Hamidou Yero Ba ceerno yiɗi tan ko ndimagu kame diine mum yiilo yaaki teddungal ko teddungal tawi ɗum ceerno wimi teddin jinnaɓe ma laaɓa njuula ndewa Allah futankoɓe ceedi hunde ka wirgo ñiwa suddare leñol sabu kakaray siro jommalal futa toro futa masina ha futa jalo kala hen keɓɗo gueɗal ma yo hoolo kettode min mi yima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni faaro ma sanne ceerno Hamidou Yero Ban ko guena tottuma teddungal an woni bata bate tan bata bate baban bata bate mo kewi wiide guiyal heewi jibinede koye ceɓɓi ɗum so yori watta yuuɗe an noon kamo yuwi diine ndimago gardinɗa gueno gonɗinɗa nelaɗo ñembata Cheikh Tidiane woni faaro ma yidde Cheikh Oumar Al Foutiyou koko selli e ɓernde ma ha Safinatu Sadat woni faaro ma kettode min mi yima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni faaro ma ceerno Hamidou Ban futa toro futa masina futa jalo kala yen keɓɗo gueɗal ma yo hoolo iwdima koto jowol ha kuñakari moƴƴere ma tegdi ha anduɓe kaali kettode min mima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina woni faaro ma ceerno Hamidou miijade kami ɓunnade ngam windude deftere Cheikh Oumar Al Foutiyou Safinatu Sadat hen wotere ko firde e faccirde findinde e tindinde e hirjinde deftere Cheikh Oumar Al Foutiyou Safinatu Sadat koɗo subaka joom wuro nangue hoore kellowo kodɗa Adama Aissa Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar ɓutolatale joom hoore mawde ɗo ronaki mandu ñamoye kurus nanay taltali salligino fotoro jikku feññagues ceerno Hamidou Yero Ban kami fina tawa woni faaro ma ceerno Hamidou Ban koko mo kuñakari korko mo jolwilode walla mbiya joni sare kanko woni dokkaɗo kolaɗo kormaɗo kanko yiɗi Cheikh Oumar Al Foutiyou ha Cheikh Oumar Al Foutiyou feeñinimo tottimo deftere Safinatu Sadat
ay mi wi sa ari a tawi koyngal ceerno ene seeki e nder oɗon tuma rutto nde tawno sonno ko wawno e nder oɗon tuma o ɓornoto ko gandanɗa hoore ma tigui rigui Dieynaba Ba woda ko waɗi ne hannirta ni Allah Allah rokkimo gandal Allah rokkimo sirlu ummi koye Sékou Oumar Kodada ma e Seydima Siré Samba Debali Moutar Kodada bayse joom liman Siré kodda dogi safay marwa kodda weddi makaje jamra ruttetima Madina juleyanade Muhammadu Rasulullah Cheikh Oumar yo gorko mo halwar machallah Oumar Fouta min beltima e morceau ceerno Hamidou Rabano mboɗo waɗi ɓoyata mbaynodiren e bandiraɓe kono noon sans plus tarder alay saago garen e morceau mo gandanɗa hoorema a juyno ɗum toon to 2STV émission Ar Yillo morceau o waɗi buzz e nder oɗo saaha woni Fouta Coumboyou men nokku men ɗo katre ɗen nokkane ɗen ɗo guindi ɓuuri gowani ndemade footi jiggani ɗoɓe mbiyanno sonno kote waɗanno ɓakke channel kote durmaji te hoore ƴiye so tawi pullo wiyama yo hoot noon hoota ɗon ɗo asli mum ɗum noon bisimilla Fouta leydi moɓe men ko leydi jame tetungal Amadou Koumé nangi feeñi leydi jalbi Fouta ko sare yottaɓe subaka lawnana dujali bomi pitole jogol nana dade bomi mawɓe sukaɓe nanga jambe jale noto yo kolade ene jabbane ngawa ene bekka yaade didine ida sembe sagadaɓe ɗum ko sanga ngatamare ko beeli kewi jonna boñi kuɗoɗi tari ladde welti jawdi haari ko ton jeji tan hanti men tinnodene hande men gare jangen janginen ngam pewnen jango men yaay ko ton jeji tan hanti men yayo tinnodene hande men ngare jangen janginen lay jeng ngam pewnen jango men pendaw hoton jeji tan hanti men pendaw production tinnodene hande men jeng ngare jangen janginen ngam pewnen jango men merci beaucoup chef rewɓe ko tenoma guppol gaspalo takko maje saralade subalɓe mberno guppi to ataya dusata jewte kolli belna ɓerɗe yontaɓe tengade darla cakkale caya ko ñantugal sagataɓe rewɓe ko cacci kame wutteji gabɗi rewɓe fulɓe fo ko yontaɓe yobula ko yaru yeeso Fouta ko ton jeji tan hanti tinnodene hande men Fouta toro ngare jangen janginen ngam pewnen jango men ko ton jeji tan hanti men yayo tinnodene hande men ngare jangen pulagu ngam pewnen jango pulagu ko ton jeji tan jango pulago tinnodene hande pulagu ngare jangen janginen pulagu ngam pewnen jango pulago sen daranima Fouta men tune men mayata majata
Amadou so demgal maayi ngalde ko finatawa mum maayi sabu ko demgal woni fittandu leñol demgal woni fittandu leñol ayo do jejjiten tino dene ngam pewnen jango ben Futa kumaneno ya Futa kumaneno Tumbo tudasa juga guara Futa toro Futa imbelerdi Futa Futa Ayo bëgg naa nga lett ma wala bokk nga fiiri ma xamal ma lu leer danga ma woo sa kali ñëw nga ni xaali yow daal yow toppal fële danga baax ci tëbaan bu fekkee ni pare woo di yónne nga la yow pour mu def loo lu ma nit ñi di xeebe ndet ma mbaa nga fiiri ma bëgg naa nga nit ma wala boog nga fiiri ma léeg-léeg sax nga yónni ma dem bay dem nga téye ma léegi sax di ma tuuma ndax daa may bañ nga dugal ma bu fekkee ni pare woo waruloo di yónni nga la yow bul ma def loo lu ma nit ñi di xeebe léegi ma mbaa nga fiiri ma soo ma waxee fi nga bëgg a jëm ma wax la fi ngay jaar defal bu def waxal bu wax demal bu dem man daal sunu naa bëgg naa nga métti ma wala bëgg firi ma bëgg naa la tey bañ naa la suba man xam naa bañ naa suba ma bañ laa bëgg naa la tey bañ naa la suba man xam naa gannaaw suba ma bañ laa bëgg naa nga métti ma wala bëgg firi ma wala boog nga fiiri may soo sa dem ma jigéen te la yaasin dem maaro ni fu sama yaay ñaa man laa ci
Noy, kontaan naa si yow wala boog ma firi bëgg naa ñu nekk ñu wala boog ma firi ñooy yi wër Fuutiyu Taal te do ya fa lanko nekk def na leen ñu ini te do ya woon maasina te xamuñu lu di caaxaan Seexu Umar jël na leen iftal leen ci diine ñu goxe ba bàyyi sangaraat jigéen ñi ndax fooyantoo saxoo jàng alxuraan kéemaan ngeen ñi moom saxoo jàng alxuraan kéemaan yaa ngi noon beltanama Umar wayno bandiraɓe on beltanama no feewi hunde yubbi waɗi fayida kadi eɗen dokka on rendez-vous ha saha goɗɗo inchallah eɗen ɗo télé ɗon to Amani TV Star Amani inchallah ok Star Amani inchallah avec Dj Blue et Oumar Fouta Pan